الحمد لله رب العالمين تقل يتودي الله وجود أنا لا الله صلى الله عليه وسلم يتودي تيرنو باسمه مكفوف سويا ما باسمه تيرنو نون كو أدنى أوفوف سبب كلا جول له عنده باسمه تيرنو كونو كدي إدين كيرتي نجتورو باسمه تيرنو صرب إليس مكوبه هاي تينتي نون باسمه مكو تجي جامي باسمه مكو تو المداغال فوفوف ewa kadi emin mana onon ardani be ende do golle gila e hore man Ousmane Camara ha e gollidibe ma inshallah taala e kadi almubbe leydi be meden mana be emin jettabe e darne mabbe e daka he ene wayno e be jogani dum ebbode e be jogani dum kadi jabbal ewa nden ebbode e gal jabbal be bamdi dum kadi ko e serembe mabbe e gardagol Cheikh Ahmad Tidiane Sane ene wondi he biyum Cheikh Mouhammad Sane ko e gardagol mo en ko e ebbode mo en kadi almubbe leydi be fofof ko hedum be gollondirta e mabbe ene jeya non e mawbe almubbe be mo sengo nyaamo Cheikh Mouhamadou Ba mo Ceerno Aboubakir Unufani sengo amnano o Cheikh Mouhamad Diallo to manigi ko be do mbada gaay mawbe almubbe ene yantodiri e Ceerno Cheikh miñum Cheikh Mouhammad Sane aywa ko be do ngoni mawbe almubbe be ko be do gaddani en golle kesse no daka ebbirante en daka yarante taw ebe bamdi dum e ceerno mo serembe meden kadi ebe bamdi dum e halifaabe meden be ko yettude Allah non nde be jii den ebbode kadi Allah yanti hede dum inshallah so na eden nyaago yo Allah tabintina den Allah kadi beydana en dum fodde ko Allah wadi e neddo Allah o ko sa yimbaade no mbaade ni tan wona do meden do ko to mudum to aywa nde wonno kanko Allah ene newnani mo aduna o fof wada ko e jungo makko ko suudi ko Allah watti julbe be fof ko e jungo makko ko feeñi ko almudagal ngal kadi watta ko e jungo makko yo Allah juunan mo dum woni kanko khalifa men teddudo Ceerno Ahmad Tidiane Ba mo Ceerno Mouhammad Sirajul Dini Ahmad Said inshallah taala wa alaykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh kono musiddo men Ceerno Mouhamadoul Bassirou Diallo mo Ceerno Martouba wi ini enen ne ko non biiden alhamdulillah rabbil alamin en jetti Allah non no feewi la siyama enen gol do leñor rorobe ceerno leƴƴi di fof na walli di leƴƴi di fof na nafti di kono hono meden enen rorobe webaani eden gandi duubi jawtudi seeda no leñol gol waano en ngala bawdo julnude ha julde sella eden ji he der diido duubi tan ko ari he men ko hebiti leñol gol ko e ko walli leñol gol ko no leñol gol waati hande alhamdulillahi rabbil alamin kala no yarete no mojja feewa ngarda Allah no rokki dum leñol ngol ko barke makko non kanko ceerno he awdi makko de wonno Allah no mojjirani enen leñol ngol sifa goto Allah ina rokka leƴƴi kewdi serembe ha kewa kono enen leñol rorobe Allah wadi enen fof kay tamande Allah mo Seydou kala jogordo fewde fewre mojjire woni koy tamande Allah mo Seydou kono non Allah wadirani en jii non no golle de jaari sukaabe lomti minen lomtibe hande won ko min gebbi miden gebbi non yidde golle de no mawbe be gollirnoni hedo be jaadino he yonta mu en ha yotti en enen do wuji mu en jaabidi he mendi gollen didi jalta bibbe rorobe jiya dum gila ko dorde de e chance chaliki ki chance ta non sansata dum ko dendangal bibbe rorobe to mbaawi wonde funnaange hirnaange jeeri maayo sabu ala do jogiden wasu men e faaru men ko eden parnoro enen rorobe ha yotti o nokku de wonno eden gandi ko do tan ceerno wi en dehe jaggane de kam ko heddi ko fof ala do biyaden dehe ko enen jeeni koy men kono do ko ceerno rokki en ko non eden jogi ko parnoro den dum wadde non haade ko gonga en bii ko en almubbe en bii eden jidi ceerno yo yaltudo nokku o yo feew ha ande ko gonga feewi miden jetti Allah non miden jetti onon groupe arobe yurobe Madina be gila he radio ngo ha he télé be ha he wondibe mon miden jetti Allah miden jetti on no feewi sabu golle mon de eden jodi eden ngardi eden poftini sabu sa yi wa'i ni tan ko Allah he modon si wonano dum wonani wa'anno he yawde e newade e fewde yo Allah beydan en non sabbarke Allah eden nyaago Allah yo Allah juunen gurnan ceerno men accida mo e cellal e kattane e doole enen besngu leñol ngol yo Allah rokku en berde mbaawen hawrude he gonga mbaden yidi ceerno o eden gandi ceerno na yidi dental ngal na yidi rorobe kono buri tentinde fof nokku
ko o daka kala jahowo to ceerno e roroɓe na andi ne yetti fof ceerno namta ɗum kabar daka sargol te no roroɓe funnague Tamba ha gorgal sare gubu gorgal tuggi base ha yettoyi ray ha yeeso ray ala fof ɗo roroɓe dokka nokkuɗo ɓe ndendata si wona ɗo enen ɗo fof noon se ndendi e nokku na foti mbo yoɗamo garɗa ande ko enen ndendi ɗo mbiɗa ñaagui sukaɓe rewroɓe ɓe noon wata hay goto wat nokku o ko nokku goɗɗo goto fof yo wat ko dawol muɗum ko nokku mum ko haaju mum ko golle mum allahumma salli ala sayyidina enen kam en daɓɓin kinto tan nde wonno Allah waɗi musidɓe ɓeɗo kaali ko kadi ɓe kalani ko enen fof so wona yettude Allah hen elaɗum sallllahu alayhi wa sallam aywa kadi e du'anade on onon Daka Média on beltanama no feewi so on duttima gandi noon nelɓe on ɓe wonde min beltima no feewi e darde mon nde e tinnare mon nde o e kirjingol mon ngol min beltanima on min du'anima on ha koɗon haaɗi to onon goto e meɗen fof dañata tan ko arsigue makko enen Allah arsigini ene oɗo Daka ko hawrude e ɗeɗo golle mawɓe ɓe kamɓe jiiɗino waɗirde ni jiiɗino gollirde ni kono Allah arsiginano ɓe hawrude e hono moɗon minen noon tawde Allah hawridini en wawde etorade ni e du'awuji mawɓe ɓe e du'awuji serenɓe ɗi eɗenen mbiya alhamdulillahi rabbil alamin tinnotoɗen tan ko nangude golle ɗe goto e men fof daro ha tiiɗa wawa etade fodde makko so goto fof tinnima fodde mum tan ma Allah timmin ko yahata ko inchallahu saabu Allah ena rokki en ɓernde ceerno ena ɗo anni e makko e himme makko ena ɗo eɗen gandi kala ɗo woni ɗon ko jaam tan woni ɗon noon heɗen en belti eɗen mbi'o miɗen mbiya on jaar